bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde ana anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewiya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka kalau cara ada ay, ada sekarang. Almadinah tuh, keluarga Almadinah tuh. Omalah, tuh mobil, tuh monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo o subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama to waw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde boɗum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo salminama salmitama yewnama hanki keɓani huccodirde ɗo no sikki ala miñam almudam no wiyata Moussa Nia naɗo wonno hanki machallah en calminimo eɗen jettamo eɗen jarnamo no fewi sikki ala salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men ɗo goni e nder jokli baba adama windere baba adama nde en tout cas eɗen calminaɓe no hannirta ni kono kadi eɗen bisnoɓe hono kala subaka so wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata haade men arde ko ɓuuri tengtude ina wayno en kabrat bandiraɓe ɓataki gummiɗo to direction walla mbiyen ɗo e direction Pindi TV hollidde wonde garagal ɗo Sharif Haydara ɗo tigui e Dakar omo tawe ɗo henna e Anne Marisra sara cité Aksa noɓe mbiri ɗo woɗɗani ɗo wiyete mairie santéri kala noon cohluɗomo noɓe mbi ene wawi jokkodirde makko e oɗon numéro won 77 679 39 68 77 679 39 68 ko garagal Sharif Haydara ɗo e Dakar ko ɗo tigui legal Anne Marisra woni Abou Samba Diop ne andina dendagal yimɓeɓe omo ɗo tigui tawe kanko ɗon Sharif ene gasa kadi ɗo e yesso ma war ɗo tigui husodira e bandiraɓe tawi ko ɗo e Pindi TV kono ɗum arde ko yetti ko e ko ɓuuri tengtude e romiɗo jayndeji hande o subaka jayndeji min kala dawi koye kongude hoore leydi Sénégal e ko yetti ko e oɗo plan riposte mo ganduɗa o darni ɗum hanki caggal batu jungo ngu yuɓɓinno toon to galle lamorgo ngo noon tigui jayde la soley uddittadama ko noon tigui nden ɗon jayde wi ko ballal jojjugal kono kadi ballal payidingal ummorade e couple présidentiel ɗum ɗon tan ko hooreje leydi ndi kam e Mariame Faysal gam tigui wallude ɓe ganduɗa ɓe kolloriɓe e nduɗo yo layri woni inondation ɓe kollitti wonde noon ko ɓerɗe tigui diwoje guiddoje beelemma woni ko yiya e becce ɓen ɗon kay tampunoɓe ɗum ɗon yo layri ɓe kollitti wonde noon laamu ngu yaltini ko tolni e milliard uji sappo e copreje CFA gam tigui haɓadi on ɗon inondation milliard uji ɗi ne wayno kañum ko service public o woni tan technicien ɗi ganduɗa ɗi kañumen tigui kaɓoton ɗum ɗon yo layru kañumen codata ko yiti koye matériel ha e ko nandi hen ko tolni noon e milliard uji tati goɗɗi ɗi kañum fayi koye ɓen ɓe ganduɗa ɓe hande o mbasi ko heewi to banggue guura e to banggue koɗorɗe kono ɗum ko Mariame Faysal kañumne kadi o yeehi hanki toon to Pikine e sappo e jeegom commune tawte toon toon noon hokkiri ko tolni e nogas nayi moto pompe kono kadi e sappo e jeegom ujunere litre carburant capanɗe joyyi tonnes tawi ko maaro e litre uji joyyi walla mbiyen ujunnaje joyyi litre
to tawi ko diwlin kono kadi e nogas joyi ton sukara woni ko jayande fini dawi ina reftanen e do subaka hande vox populi ko dawri nden don koy on fanno arti kono arti koy plan goddo woni plan orsec mo ganduda odo sa hande ko ngam tigi faabade walla dandude be ganda be ko yo hebbe yo layru e de dijji telli do e wurlamor ngo be koliti wonde non ciagal gon tobo Macky Sall kanyum no do sa hande tobi marmalle to bangi milliarduji woni so milliarduji sappo e ko preje CFA ngam tigi wallidde ben don loribe on don inondation be koliti wonde non odo plan de décennal dum don non be koliti ko ngam tigi habade ko yuti koy on don inondation dum non dina wayno wonno ko temede jeedidi e capande joyi milliards ko preje CFA kono ha do ina wayno yaati tigi e on don inondation kono tan de be koliti wonde horeji Macky Sall e taki famde holto rewi on don on den non ko preje kono tan de o jopi ko yuti ko e changement climatique woni waylo saha o kono kadi o sutidi ko ngudi wiide wonde kala e saha e be batti bibbe leydi ndi ciagal de kebi cadeli goddo ciuden ko ngudi ko Aliou Sané mo ganda kam tigi woni coordinateur mouvement Y'en a marre so wiide makko non ni wayno ko wona temed jedde capande joyi milliards so tawi safrani hunde wona milliarduji sappo cafrata on don inondation kono kadi on namdi ko Macky Sall holto rewni on kalis mbele ko Madagascar Congo walla Cameroun sabu batana den kalis ne wayno jiyaka batana den ko pre jaafi don yaka do e Sénégal jeyde quotidien le quotidien den don koy kongu dabbi kinidi de witande ko ngam ha joni safrude de cadeli inondation horejo Macky Sall no jayde wiiri kanyum e hoore mudum de o sa hande wiccima ndiyam walla joli e dam ndiyam o yaltini ko tolni e milliarduji sappo e ko preje CFA ngam tigi nanon dum e on don plan d'urgence mo ganda ene habo ko fate bangi ndam don den don walla ndun don yo layru jeyde enquête koloski den don jeyde kanyum ne ari koy on fannu plan mo ganda mo giniri ko plan do Macky Sall dum don non ko ngam tigi habade on don hono ndun don yo layru be koliti wonde milliarduji tete ko preje CFA kanyum di ma wade be men ganda be kolloribe on don fannu wasbe ngura e ko nandi hen milliarduji di kanyum fay koy service public woni tan kabirde ha e ko nandi hen goddum ko tawete hen kanko horejo Macky Sall o erima nde gouverneur di kay denninta dole e peeje kono kadi préfet di hani e sapeur pompier kono kadi so tawi ne jojji hay kono leydi meden Sénégal ma ar walliti yimbe be en dun don yo layru jayde las kongudi dabbe kinidi tawete hen ngam wallide be ganda be hande o ko loribe on don fannu holno be gitirte ko dorde mabbe kono kadi holno be pewndirte ha jonto bangi ngura horejo Macky Sall yaltini milliarduji sappo e ko preje CFA l'observateur ko addi hande den don koy on fannu arti nde holliti wonde de odo plan de riposte ko yuti e bangi ha joni ngo laamu ngu darni e boto hanki jungu ngobe kalal ngobe gonno hanki tonto galle lamor ngo ko tolne waktu didi koy on tumo non horejo Macky Sall holliri wonde ma yaltini milliarduji sappo e ko preje CFA ngam walli diime be kono kadi ina wonde ujunere temedde joyi ton maro so wiide mabbe non mbele dido ton maro wona maro ko laamu leydi Japon ina wayno adduno leydi meden Sénégal ngam habade on don boros coronavirus e heegi mudum kono kadi be garti ko yuti ko ha joni e hakkilantebe to bangi discours ciuti en ko ngudi jaajine tawe e hello 5 ende ndedo jaadi witende l'observateur goddum ko tawete hen ko don boros coronavirus be garti e losko holko woni e ko yuti on don test mo ganda o sa hande ina ustino fewi kono kadi e kebgol yimbe on don boros ha hande yama ina usti ende do yontere jaande arti hen e ko ngudi jagodo tambido ko fate bangi e cellal balli gaynde libération den don e odo subaka hande kanyum ne fini dawi yalti Dakar fay ko tonto Mbour nokku ni we Sindia e on don usine mo ganda o sa hande ina fewno ko witi ko e karo tawi jidum ko chinoisaji be koliti wonde non tiagal ande be jilli ton yiya ton de ne wayno gollobe nangira ko gede maccungagu ne wayno ko golle musde e on tumo non tiagal grève mo be jubbinno juddo kambe chinoisaji be koliti wonde maabe de beedan bien gollobe e moni kala ma hep ujunere temede tati pawde capande tati fiftinaji nayi e ko preje CFA e nder hen non tawi haali dum ko kambe ganda be ko gollinobe ko tolni ujunere temede joyo gollobe on don usine woni usine mbo chinois gondo ton en fewna karo to diwan mbo Sindia jayde stade uddata dama den don jayde ari ko yuti ko e potiral ngal gandangal hande tengti hakkunde leydi Sénégal e dowla Maroc be koliti wonde non ko Maroc di ma jabbo Sénégal tonto Rabat tawi non be koliti wonde o sa hande hasin tawi tengtan taw ene wayno hakkilay be jaggi kam ko don match géographie ko tonto Europe dum je sababu non kambe nodirtebe les lions de l'Atlas woni tan barode gandade ko barode de Maroc de kanyumen kam kebloto stage munen ko tonto Europe e on tumo non be koliti wonde ale sago
sago match o fettiya toon to Europe kono ɗum ko jayde arti e coggo mo ganduɗa ko biteɗo Edouard Mendy gardien de but leydi meɗen Sénégal nondiral heɓama hakkude club makko Rennes e club mbo Chelsea e on tuma hawri ko Ismaïla Sarr kañumne coggu muɗum andama Watford fawe tabal walla mbiyen yamiri wonde kala cohol ɗum de yo yaltin ko tolni e capanɗe 36 milliards ko preje CFA en tuma noon Liverpool ina heebi gam signinde ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ko adi 2 lewru octobre o dara toon ɗo goɗɗum ko tawete hen ko Ligue des Nations toon to Europe deuxiéme journée ɓe koliti wonde ko France kañum de fooli no hannirta ni kono kadi Cristiano Ronaldo mbo Portugal waɗi gueɗe mantiniɗe so markude temedere muɗum bi e temedere e goho tawi noon ko hanki o doubli on ɗon match moɓe kawranno e dow la Suède ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen robiɗo men jaydeji o subaka Aissata Ndiaye noon tigui Amadou Moussa garen e banggal gongal woni tan banggal gueɗe rendo meɗen nde balɗe noon ine anda ko ɓuuri hewde leydi ndi woni banggal toɓole ganduɗa jippima ɗo yete ha yette woodi ko heewi ko ganduɗa bonni ɗum ɗum ɗon noon erango nana nodde noddigon erango noon ko ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni OMVS wiide tan hoɗɓe dande maayo ɓe Amadou yoɓe goppita hakkille e maayo ngo saabu ene wawi fusde saabu toɓole ɗi gasani te ndiyam ɗam heewi ɗum ɗon noon Amadou hay so ɓe kaldi hoɗɓe sarsaraji ɗine mataw o fof walla wiyen ko foti hen ƴettede ko fof fatte koye laamu saabu hande ko kañum foti daranade ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni hoɗɓe ɗin saraji ɓe saabu hewɓe hande maahi galleji mumen ha paari goni koye sara dande maayo no mbatta ha gummoɗon ɗum ɗon fof ko namdal Amadou kono noon tawde ko risque yo woppite hakkille no feewi ko noon tigui ko erago ganduɗa ngo ene foti nanede no hannirta ni Aissata saabu no gandirɗen maayo Sénégal hoɗɓe hen ɓe haali joni yimɓe garata ha e ŋoremaji ɗe on tuma ma hen en jii ko heewi ko wayno guenale ko wayno terrain de football ko wayno galleji e koɗorɗe ko nandi hen foof hande o ne wayno koko tolni e ɗen ɗon ŋore te eɗen gandi ndiyam so heewi no haalo pulaar mbiyata ni ndiyam accata lawol ne wayno to kala ko tawi e dow lawol muɗum kadi koko ferto ɓenna yo Allah faabo kono ko miijo ko walla mbiyen ko erago ganduɗa ngo hande ina foti accede hakkille no feewi ko OMVS haali ko saabu eɗen gandi toɓoɗi so tooɓi ummoto ko dow so ummima dow natata koye maayo ngo te maayo ngo so ƴeeri so yettime koɗorɗo ene wawi jibinde caɗele wadde ene jaari wattude hakkille no feewi kono kadi holko jaari wattude hakkillaji Aissata risque o ko mawɗo risque o aussi ene feeñi ha ɓurti saabu eɗen gandi dande maayo sa ummima Saint-Louis a rewi Rosso a rewi par exemple ko wayno Dagana walla eko nandi hen ha toon to Podor a rewi Matam a yeehi Bakel ko limden ɗo ko foof ne wayno ko ɗe guure mawɗe jogui ko wiyete sapeur pompier en woni soldat ji faabu janggo e jaam guure hande lombiɗ ɗon nde tokosɗe foof hande aɗa yaha ko tolni e temedere 150 kilométre a yiyani sapeur pompier jeeri kam e waalo donc so tawi janggo e jaam tana waɗi yimɓe ne poti wallede no gummori no gueguiri walla no guittira e koɗorɗe mumen tawi loraki ko sapeur pompier en daroto te ɗum ɗon ala koma jomumen gummo ko tolni e temedde ɗiɗi temedere kilométre ino wayno wadde ko risque mo ganduɗa woni jaari wattude hakkille no feewi ko erago enen battane laamu ngu eɗen jii hitande ɓennuɗo ɗo nde 2019 ɓe maahi poste uji kewɗi poste uji police e nokkuji ɗi to banggue keeri ɗi poste police foof noon ne fonno duusde ɗum ko witi ko e poste mo ganduɗa ko sapeur pompier walla mbiyen ko haajani ko compagnie sapeur pompier wawa ha joni wadde assisté ɓesguɗi ɗi janggo e jaam so tawi tana waɗi noon tigui Amadou hay so tawi ko wayno poste yo kan kam potorɗo tan waɗe ɗon mo ganduɗa yete saabu neɗɗo kam ko wiyete ko tan hirande defete ko jamma kono noon fewjete ko ñalawma ɗum ɗon fof ko woni fof ma fewjane ƴewane peeje kono wona tan so sapeur pompier ji woɗɗi wone gueɗe te hande ko ganduɗa yete ko Allah jeeyi foof Amadou Moussa to kala ɗo ko mbiyanmi ko tan so neɗɗo weltima yo hul saabu aɗa wawi weltade joni daña joni mette saabu mette welema gondi ɗum ɗon nene foti woppitede hakkille no fewi ɗiɗo diwanuji sapeur pompier ji ɓuura ɓaɗade ɗumen saka noon ko wayni haalama kono kadi Amadou yo mesure aji yottaɓe ɓadde fayida ƴette guila yettaka to wiyete yo sapeur nodde walla yo yimɓe ballite hay so tawi maayo fusani ñagaka Allah ni fusa yo yimɓeɓe kam ƴettani mesure aji hoɗɓe sara ɗon ɓe gummine ɗon kam taw nawe dow ha para taw jilane ɗo koɗi mbawa wonde toon so tawi ko way noon tana mbaɗo noon woodi tawata ko paranama ha paari bonnata walla bo so bonni hewata kono noon voilà kono noon so tawi yimɓeɓe goppama ɗon ha ko way noon yettima tawa
alerte waɗanoma lancé ɓooyi ɗum ɗon ne yo woppita hakkille saabu ene heewi hen so wiyama ndentoɗe yimɓeɓe jooɗone paɗa ha tanawa arane puɗɗo ummade hen ɗum ɗon hayso laamu ummaki hen Amadou hoɗɓe sarsaraji e koye mumen yo pittali mumen ɓuran ɗumen ɓe ƴetta mesure aji guila law ko noon tigui Aissata mbiɗa sikki bowɗe ene jaaji to men to koɗɗo to foti hoɗede ene yaaji kono kadi no mbiɗani ne hunde jarde wattude hakkille saabu laamu leydi Sénégal ne heewi ko rentina jooɗo ina daara ha tana waɗa en ñagaki Allah so waɗi on sa jomumen gara woni gara tawi ko bonanno boni te ɗum no eɗen gandi kalto ɗum waɗi ɗum jibinata ko caɗele mawɗe wadde firti so tawi ko wayno OMVS hande tambiɓe kala ko fate banggue diƴƴi e ko nandi hen e leyɗele so kaali ko wayni ndentini ke eɗen gandi ko hunde famdinde hande o maayo ngo koko heewi koko ƴeeri ene gasa wonto fuɗɗi rufde oɗo saaha wadde so wiyama toɓoji goɗɗi ne keddi te hitande hikande ko hitande hewde ndiyam wona tan Sénégal e Afrique de l'Ouest fof hande tooɓi te ɗum noon fof hande rewata koye dow gon ɗon maayo ngo ene jogui ko hattani so diwi ɗon fay koye koɗorɗe fay koye guese ɗe fay koye yimɓeɓe donc noon ko hunde ganda nde laamu ngu ene ñaga nde watta tan hakkille no feewi e on tuma beele yimɓeɓe ene mbawa dadde e kulhuli ɗi ganduɗa ɗi hande OMVS nan haal ɗum noon tigui Amadou yo Allah addandu enen fof yo Allah waɗanen jaami kisal ɗo min kaɗata e ruɓɓindu Jayndeli meɗen tottude won adi janggo so Allah jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa heedanno en e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat